rabbil alamin duwa wirdu o gasi machallah oɗo sawa koye tabbude udira wasifa de wona alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin seydi ba ba amin ba alhamdulillah rabbil alamin jeeɓen koɓe nangue TV no wowi wade kala subaka ceerno imima gam fatude galle min jehen mbaɗen duusa e nder duusa en duusen ceerno alhamdulillah rabbil alamin sa garten jokken kole no wowi wade ni alhamdulillah alhamdulillah ske ceerno Bilaladdin ceerno Sidi Allah ceerno ceerno Abdou Jabbar ceerno machallah bab dayni alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV wiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu oɗo ñalawma hoore bir aset français wi samedi e taw ñaƴƴiɗi e nogas e jeegom ɗo e uttudengom jemi Gounass en hawre sappo tati juin 13 juin 2026 ɗo e wuro teddungo Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin duuso e nder duuso alhamdulillah rabbil alamin min jetta bandiraɓe kala eɗen jarna min feewi weltare mawde machallah o suba kadi moƴƴo malal ceerno kadi nayi lawol ara alhamdulillah rabbil alamin sen ciftini juma mawka ka Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin ende juma ka diida wonno huuɗo 1941 nde itta watta 5 1955 e ndiɗo mbaadi oɗo kawre Kokoyas 1970 alhamdulillah eɗen gandi kanko ceerno men mawɗo ceerno Seydou o haji fodde laabi tati kanko ceerno Seydou gadna ngol ko 1940 ko koyɗe wonno alhamdulillah rabbil alamin ni woni kadi 1955 o haji makko ɗimmo ɗum ko bateau alhamdulillah rabbil alamin ɗon o yindiri Alaji Souleymane Monne noon kadi 1973 on haji makko cakkitiɗo kanko ceerno Adjuma Seydou Ba o Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin 1973 noon ko ni ɗum sifori ko ni ɗum wayi alhamdulillah rabbil alamin ko weltare mawde kono kadi ko ɓeyda tigui tigui alhamdulillah rabbil alamin mo jarama de so jiɓenkoɓe Nangue TV hande kadi min jubbu seeɗa e 1973 no cakkiɗen haalde o ko nden wuuro men Sunnatu Sinthiou ko nden wuuro men l'islam Sinthiou alhamdulillah ɗon nden kadi guesa ceerno ɗofaɓe leɗɗe ko nden guesa ba ɗofa woni ɗofaɓe leɗɗe ko nden kadi Sinthiou alhamdulillah rabbil alamin ko nden kadi leegal men Sifaw alhamdulillah nden kadi leegal Sinthiou alhamdulillah rabbil alamin 73 mo kalɗen ɗo hitande naggal Nangue alhamdulillah rabbil alamin oɗen paami 73 tuwar mawɗo e dow teddungo Madina Gounass gueɗe kewɗe mbaɗi hen alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin
e nder wittoji ɗi becciɗen leegal men Afia kañum leegal Sinthiou ko 1966 wadde wittoji men ko dokki en en jiina ha leegal to en mbadde mawɓe kadi yewtere ɓe kabri en noon kadi leegal men rumde ko 1974 alhamdulillah alamin kodde kadi ko wittoji ɗi en dokki en alhamdulillah alamin kodde ko jaaɗen ton ko ino ko kadi en jeehin toon wadde jewte ɗum ɓe kabri en ɗum ɓe mbi en alhamdulillah alamin ceerno Sira Diane ceerno Hammet Kebe alhamdulillah alamin ɓen gara wadde firti ko ceerno Houroum arata joni alhamdulillah alamin bah ɗi keɓe alhamdulillah inchallah alhamdulillah alamin en puɗɗima nande dande Ceen Baro mo Ceerama Ndiaye te nayi dande makko tan sidangal ko ceerno innin alhamdulillah inchallah oto feeñat joni oto arat joni alhamdulillah ceerno Jama Tidiani Ba kadde so tidmo jeni ko nasa ba skay ba mashallah ba الله ببرد من يواقيت به دنيا alhamdulillah rabbil alamin duusa e nder duusa machallah nanga TV weltare mawde ko ɓeydare kadi alhamdulillah min ceerno dendagal alhamdulillah alamin min jaɓani nder galle ceerno alhamdulillah alamin wondude cellal e ɓeydare e kisar Allah joni gurdam ceerno wonde hen cellal timmugal ɓooyen yiidam e jeese meɗen o ɓooya ɗowden ɓooyen wadde yamrode makko ɓooyen profet faɗe makko alhamdulillah alamin nan yiyama koɓe Nanga TV duttoɗen to nder juma to mbawen jokkude tan golle ɗen inchallahu mawla alhamdulillah rabbil alamin eɗen gandi hajjiyankoɓe dental Dakar garti ha ɗon ɗo Dakar ɗo en nani kabruji wonde ko dimanche solde ɓe jettoto ɗo inchallah dimanche ɓe jettoto ɗo e Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin yo Allah yettimɓe dow jam e tawta kadi dow jam e cellal e kisal alhamdulillah rabbil alamin o saaha ko inɗel he wona oɗo saaha duwaw inde e duwaw boto e joom haaju jen kala amin alhamdulillah rabbil alamin dental nana ummo arde juulade ceerno men mawɗo radiyallahu taala an alhamdulillah rabbil alamin dental immin arde juulade ceerno men mawɗo radiyallahu taala an ceerno Ibou Oumar Ceerno ba هلا بدي صلاة الفاتح بلا بتفنجين
الفاتح. آمين آمين يا رب العالمين. ما شاء الله الحمد لله العالمين. جورama ceermen mawɗo rokkondirama juuɗe yurmodirde yafondirde wiidande boddem ko wiidande hoore mum. Alhamdulillah biskay machallah no woywade woywade kala subaka. Alhamdulillah ceerno Abdoul Hayi Diallo ɗo waynirde ceerno Ibra Oumar Thiam. Alhamdulillah alhamdulillah ceerno Ibra Oumar Thiam machallah. Alhamdulillah ceerno Ibra Oumar Thiam ari. Alhamdulillah machallah. Alhamdulillah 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 bila ilmin machallah. Jiidantal machallah ngaren moƴƴi duuste ceerno Thiam. ceerno ari ndeɓe juuɗe. Alhamdulillah seydi Ba. Alhamdulillah alhamdulillah biskay alhamdulillah okay inshallah. فاتحة صلاة الفاتح. يا الله جاب دعاء. ما شاء الله الحمد لله رب العالمين ما شاء الله. alhamdulillah rabbil alamin. Yeɓenkoɓe Naga TV min gawre duuso ha ɗo inchallah mawla o sa ceerno Ibra Oumar Thiam am haalde ceerno Djalaluddin. alhamdulillah rabbil alamin seydi Ba. alhamdulillah seydi Ba machallah kala soko ko ɗum weltare ko ɗum ɓeydade machallah. alhamdulillah rabbil alamin machallah. alhamdulillah rabbil alamin jinnaɓe rewɓe kamen kala sponsor kamen kadi gara kamen kadi hollide haajuji men waynade ceerno aninde ceerno e juurade. alhamdulillah rabbil alamin machallah ceerno Ibra Oumar Thiam naati galle o.